Assalamu alaikum ya derɗiraɓe. Miɗo yelani on fu on yamɓe worɓe e rewɓe on fu mi sani on. Yowwa ndeya en wolino dow hala ko larani hala duniya, en lori en wolino dow ko larani hala sardiyide, en lorino en wolino halaji goɗɗi bo. To timmayni to Allah mu'in en ɗo mari ni conseilji kam ɗuɗɗi ɗo wara. To ɓe wi tati to wari tawi tati ɗi heɓi pelel jonde ɗi sottata. Tati to wari tawi tati ɗi heɓi pelel jonde ɗi sottatako. No waɗiri tati to wari tawi tati ɗi heɓi pelel jonde ɗi sottata? Majjere to wari tawi maunitare, toye majjere yahata? Wala majjere yahata. Ngam maunitare accatama a ƴama a wurta nder majjere ɗo. On fami boɗɗum? Majjere wari tawi maunitare, toye majjere yahata derɗiraɓe? Na wala majjere yahata? Ngam maunitare accatama a ƴama a wurta nder majjere. Kanjum woni majjere wari tawi maunitare. Ɗiɗabol bo soinde wari tawi merejo. Soinde wari tawi merejo, merare accatama ha a tefa a wurta nder soinde. Ngam soinde heɓi babal jonde. Soinde to wari tawi merejo kana ala timmi, heɓi babal jonde tan. Ngam merare accatama, an bo a tefa a wurta nder soinde ɗo. To kanjum waɗi soinde to tawi merejo kam sai Allah tan. Allah hoynu tan. Amma kadi derɗam to ni a andi fakat a merejo kam, nda soinde bo kam ka habdu ko mbatu no a andata pat ittu merare ɗo kam. Ngam to a itti merare ka a wurtan nder soinde. Banni. Tati man bo ɗo kam en fu to ni balle ɗon kam en hisata. Ngam ɓe wima to nyau wari tawi nayewu wala ha nyau yahata. Ngam nayewu ma ɗum nyau. Nden nyaugo bo wari tawi nayewu kam na wala ha yahata. To ni kadi derɗiraɓe dow hala man. Amma kadi kuje ɗiɗi kam en habda en hisa kuje ɗe. Merare e maunitare. Ngam hande to a wala merare, a wala maunitare, wala ko a heɓai. An bo a lattana tiɗɗogal fere kam. Amma hande to merare jalima nden maunitare bo ɗon, kai ɗo kam derɗam hunde fu woni yaɗo kam. Yowwa assalamu alaikum derɗiraɓe.